kasal do yalla de musulman na demba jeen jomero kon gardindi kabruji alal ban nogas jetata lewru je jaruna de nogas wotta ko kalmen kafina ga jallal holiti gon ko do rafi coronavirus sa tagala temede jeedile cabane jeegoma e tato hesbera baba nyalama hande o temede dido cabane jeedile wonde hen wondinobe hen celli awal radio ne e mawninde magal mo tuba mo ganduda annana hankati yetto on serigne basirou mbake abdou khadra kanko jogido kongol mo khalifa general de mourid o holliti tigi tigi gonka hande o e kaddi e fandare ndi tigi julbe be be don mouriden tigi tigi ne mbawta sagal men tigi tigi onoko accident en musda wadi ho jamma hanke dum koto region mo fatiga lawol national hedde waktuji nogas tati jamma yimbe tato kawri hen eladjal to tiagal leydi dowla Mauritanie hono hore leydi Mauritanie Mohamed Boul Cheikh Al Ghazouani o wadi inauguré ñan talata ki gédé hôpital mo campagne mo Cheikh Mohamed Ben Zayed tonto Nokshot Côte d'Ivoire kono gawru gol hono do président ivoirien Alassane Ouattara e jël mo lomti o Laurent Gbagbo de kolti woni o hunde ko histoire tigi tigi mo won historique dum nona saande be do ti gawri law mo be gaddo ngol gila dum wadi poste électoral crise poste électoral lo don gida dum nyaaji de sappo idan dum nyaaji de sappo yogo toftal balli he rubido jaynde dum jotta jaynde men harandire har bo se boy tangare ne facci tongo bandrapte do jaramay ketugol mo kabiru men jaaje dem gal ko no biiru den ni tigi tigi to karal lagal to woni ton ko mig ibrahima sambalom miga sal nyaako don do yalirde musulman adamba je alarba no gas je tat lewru jere dalu ngi nadide no gas e go jagal gol men kafina ngal cellal holite gon ko do rafi coronavirus der leydi senegal cagal temede je dide chapane je ko metato hen hesbe rababe nyalawma hande o de koliti temede dide chapane je dide wondi hen celli halabi cerrato reanimation to chapane de njoyo en jetato neddo leli ton talata no gas je dide lewru jere hono gal holite non yimbe je dide njalti aduna bangal to rafi coronavirus gila rafi onati leydi senegal eren jara chapande joyi e jenay ujinere temede dide chapande jetato e jeegomo der mabbe nay e jeegomo ujinere chapande tato e jeetato kam cilli ujinere e temede tato e jeedido kawrela jal sappo go ujinere temede jenay e chapande ne hande woni e safar der wertango leydi senegal bangal to rafi coronavirus temede jeegomo chapande jeedido e jeegomo ujinere temede tato e chapande neddo kam puddi ma nyakar pour habde o do covid ano senegal den nana nganda horma da yare sa hagilantagal mudum tigi be gari e karalagal mudum ono o ngodo rumo nyako wala holite ngodon campagne mo ganda wadla fuddama gila lewru fevrier be nunu nden fodde million ko buri million vaccin nganda horma wawi hebede der leydi senegal ko hali ardibe bangal to cellal ko watti ni ko yena be kulridi do dozuji kebadi ko atalata nokas jedi lewru je woni hakki non on do mo ganduda ballal umiringal e dola dindude amerika fodde temede e chapande joyi go ujinere e temede didi vaccin ono gadu onon kantine mo ganduda kadi hebama bangal to dola dindude woni ran woni ma won joni jonte e didi ha joni umara de kongol ambassadeur mo etats-unis ono musingi atindi nabo o holir de ngal don ballal de don bangal to nyako o do pour habde o do ko rafi beta do covid 19 dum non fube collectif volé adano ko wawde wonde fewnde fodde chapande jeetade million dose pour wawde to tuddo wer hokkude dum e aduna o kala volé dida bo faté ko ngana wono wadde ngana wono do tour wawde pousde hono accompagner ji mawdi di tigri mbete bawo fewnde di don vaccin ji volé tata bo ko wotti ko wallule lay délé de tan ha comme no Sénégal ni mbere kam ne ne wawa fewnde di don vaccin ji taw ko do e der nokku meden nam hono Senegal de en heddiri on ganda wayi ko jono ko jabbi tigri ga hankati wadde o artida hagelle mudum tigri di don vaccin ji o holite jomo ni joni e balde leydi ndi nana e communiqué ji mo ganda ni yaltini jako kam en kafina ngal cellal e besngu o holite non e beddu gol di do kawuji hono o do coronavirus dum non koy buri hewde ganda horma fatti koy o umuri koy o do variant delta ha joni o golle ko hanki tan ko jagogal kafina ngal cellal o holite kam Abdoulaye Diouf Sarr o mo habran fodde temetete chapantete didi ujinere temedere sappo jeetade dose mo vaccin mo Sinopharm e temedere chapantete jeegom ujinere temedere dose mo Johnson Johnson hewama dum non ha joni e kadon gonka non o holliti nyalama hande onon fadum bangal to jillu ko wonno hono horeje leto don to nokuji tafterte di mo der leydi Senegal ha tendi ton to hopital dalal jam hono horeje leydi o Macky Sall
o erima besgo ngutirde nde yahata nyako yaade ha joni e kadon en gorka pour habde kadi o don rafi covid 19 hono stade mo leopold cedar senghor be mbadi dum on nokku mo ganduda don yimbe mbaawo yaade e nyakkade odon ha odon point mo vaccination mo ganduda ka pour ne wawi yaccinede dama da ha ganda horma nokku difo gana besgo ne wawa hebde dido nyakkoje der dakar so dum be kolliti balde garoje de koto koto ties dum wadete o hajo no vaccin mo ganduda ando ko dum wawi ganda horma da wawde rentinde no wawde kadi falade pour wawde dartinde o do covid o dum woni ko be wadi ko hali Abdoulaye Diouf Sara ajo ne bangal to mawnugol magal mo Touba mo ganduda hande o nana andara fandade hono Serigne Bassirou Mbacke Abdou Khadra kango jogido kongol mo halbe general de mouride o hali ha labte ngana wonto beje chabogol hono bedo tirigi hono bedo mouriden o leri ha joni kadri o kadon gonka hono comité régional mo développement mo taw heblanade o don magal mo Touba Serigne Bass Abdou Khadra maga o holliti tigirigi gonka hande o bedon tigi arobe jurade ton to o Touba o no holliti be ndigal kam o ma la budda dofto sardiji biadi bangal to o rafi coronavirus one kam kanam o ko Allah tan andi holno addiri o do rafi e der aduna he kam ko gade andi gade ha joni gari ko sabi o dartinan dum o nono mo dirin kam ko khalif general o erima besu aduna o kala de mbawata doftade hono geste barriere biadi mbete ganda hormade e da mbawa dadde o do o rafi a joni kadi ko hali ko wattindi ko kadi o lete magal Touba battindi do bagal lal Allah en laadu mudum wi a hal nebe e njaltare o don magal hay cadel goto be ndanyan nen bangal to don rafi coronavirus sen certe dum den bangal to jangde ton to diwan Thiès fodde no ko buri nogas e jeegom ujnere candidat kan men jango cigri njara yuro wadde mi jade bangal alkamisa ono bono e preuve baccalauréat der région mo Thiès dum ko hal nyen arabe expecteur d'académie papa baba a jassé ha joni o don wolute hikka ngana ko buri ngana candidatji be gandi tigri be dimi no fedi fodde temedde nay e chapan tati en jeegom candidat dum non so bi wadi e yorondirde hirande be nunde on region do Thiès hande on yare nogas jeegom ujuner temedde didi e chapan de nay en jetato o ngana hor madde ben sigi badata o don concours woni o don examen baccalauréat dum non kam fof kat be pecca e der chapan de jetati jury e dum gade e der chapan de jeegom a centre examen e centre secondaire je didi isa do e nokku menena kaskas centre mo kaskaso en jogi fodde temedde didi e nogas etato candidat ha jonne en era hono chef etape chef uji centre uji din de mbawata beydur tigrigi disposition jewta di pour hadde nga dawdo covid 19 ha tenti non ko yimone fof yo wad masque mudum kadi mbawa sodade juri men ndiyam e sabunde a joni bangal to be dartine pour wadde mburu ono ko haale o do o weekend woni gurti be nudde hono federation nationale des boulangers et regroupement national des boulangers dum non sabi be kollete o di don boulanger be kollete tege ko waylo wayloje bangal to cuguje mburudi do kollete hande non e mada monase ke safo ke e ko de convocation dem ne kollete non be dartinta gol mabbe tanka ganda hor madda de do cadele dum gam a regla ko ko haali amadou gay ko woni president on de don fedde o den hollete non balde ben de tan kan e ben tan ganda wa made de peloje kewde kadi e ben ganda wa made kadi ko de convocation fodo be kollete non bu gare vo ko ko continue so tawi ganda tawi ngande ha be jidan hay solution goto ko haali RFM on ancien directeur mo cadastre Tahibu Ndiaye kam ko so kam fodde duubi joyi prison ferme ko wadi cour de répression de renseignement illicite dum non o wadi ne déposé pour wadde pourvoir cassation dum wadde o lelo ñamar waaw kadi itede contre décision bangal to cour o don cour de renseignement illicite ha jone umrade cour supreme do no jaltine décision mabbe tigi talata nogas jidi lewru juillet be kolité on décision ferme dum ne kala ngon ko cour supreme holliti tigi tigi o mo foti lelade duubi e joye dum non ko woni ko yaltine ono cour mo represent enregistrement illicite woni fade odo Tahibu Ndiaye bangal to weyo go hande kikede be kolliti ma wodo duule kade ma wadde ko wayno kedel ni hakade ina wayno toboje kade ma dum ko bangue worgo funange leydi ndi non
dum non ak kulité non ene wada kadé waylo waloji ko hali agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie o ya jone kado non gon kadé no holata kadé bangal tuboji ma waw rebde hen kadé e nyalaw mo o kadé ha fay jamma e der diwnoji bangé worgo kadé fay hirnangé ha tent non bangé hakunde e leydi ndi bangé worgo mudum e der leydi ndi bangal to nguleke golodin ma wawo dekar hakunde e leydi ndi adono ha buri tengtu non bangé hakunde leydi fay bangé rewo leydi o temperature do ma ya ngada ha 36 et 40 degrés bangal to jigol to be kolite en semurino fewi le ko hendu ndu ko det dominant densité faible à modéré kare and ala dole no few ko moto ko bangé hirnangé fay bangé worgo hirnangé onon kolite bangal to mirdode bangal to mayo ngol mayo han ngol to be kolite en deje no fewi bangal dije sénégal wonande di do waktu no gasete ko hali agence nationale de l'aviation moni bilte mabbe alarba hande no gasete tati ngasne kabul men del leedo ko yimbe tata kawre le jal chapantete go ngañima onum ko perbondira bilan accident baddo hanki jamma to hono donno wuro gulel pel dum ko commune mo bela ka jam bela ka jom dum ko region mo fatigue non ko be do gañe be ko gañino be hen goto kata hawri ela jal subaka hande accident hono wade ko lawol ngendingol tigi hakunde o camion goto kanyum e bus be ko le dina bilan adano wonno tan ko dido kawre la jalla e maydo hande woni tato ko hali wonno RFM jonjon jene kabul mel tagal leedi kabruji tagal leedi waktuji no gasa go padu hojma sappo didi kabul men tagal leedi hande nani jokkundirde Musa Samba Diallo yaro jam tan jogi mo men ngani kam do dola Mauritanie hon horejo leedi o Mohamed Wul Cheikh Gazone o wadi jillu mako talata kiki dange no ko do hopital mo campagne mo Cheikh Mohamed Ben Zayed non ko to nosod odon kam odon hopital mo ganda wadi ko comportement ji didi goto o kam ko leedi ko fixe goddo ko mobile e mbaga jabbade fodde teme didi e nogas leso en nogas e negam woni kam heeriri tan ko bedon jogibe safruji boni o leso intensif angol odon inauguration ari ko sa ganda horma do Mauritanie en woni gadi ne wadi huccindire ne do wempejele tatta bere ko no ma ganda mon tan a beddo e der nokuji dispensaire wala hopital di le der leedi ndikala ton to haa dawla mali beddo murtanaabe dido be itanoobe ton to dawla mali nyane sappo jeta leurugie e wondude resultats sinwaaji tati ngandal be koliti be ngopirama tigi nyane talata no gasi jeedidi be koliti beddo dido murtanaabe hande kam be madama libere hande kiki hanki kikiide saa do beddo na ravisseur mabbe ngopiti be hande be ne e juude o ardibe leedi Mauritanie to diwan wasala ko kerol hakunde ngana bangé o funa bangé worgo funangé Mali dum non be kolité be wayo ko e be kisi e ben e jam ko hali gouvernement Mauritanie Côte d'Ivoire hono kawtal hono wada kalbe ko historique hono hakunde président Alassane Ouattara e mo lomtino Laurent Gbagbo dum non naaw do be kawri nyande ngana hol mo lawol gadne wolo sa nde wadi post crise post électorale hirale ujnaje didi e sapo hirale ujnaje didi e sapo ogo ngal don kawta non wadi no ko to palais présidentiel mo abidja dum kadi dum mema fodde waktu no worno tagal o don waktu tan be ko lisi ga regri be kambe fo be jalti alabi Laurent Gbagbo e Alassane Ouattara en ngana hol ma da jalti e salo mo palais petit palais mo présidence non ardibe non de jalta tan adi yaltude ko ngano kadu di parti di kala jon jon jena kabul men choftal balli kabul men choftal balli ngata don ko ngana wat tirage au sort hono kan 2020 mo ngada dirtinama ha janvier hitan ngadi ha janvier garodo dum non sabi dum ko odo rafi corona virus dum wadata ko to yawunde to dowla kamru nyane sappo jeddi lewru out so yeyi ha waktu ji sappo jenay or local uni do e senegal wonata ko se yawtu ji 18h woni 6h kikide ko hali APS umrade federation africaine de football woni CAF hajo senegal non ko finaliste mo ganduda ko tournoi bennudo gal ko kan ko numero e der ngana hol makasma FIFA Afrique ngana ndia comme won be teddo pool tagal senegal leedele jeedi de godde bo zone west a ma ka tawtere ngal den kawgel o don phase finale mo ganduda wala taw ko to cameroon e leedele kesde jaade on ka coupe d'afrique o don e jaa hen gambi mo dal yaa lawol mudum gaddene gol e o don phase finale mo kan
dum gaden tawtara kadi ko le Comor kanu jako pays mo ko safa dum ko bangé zone mo développement Afrique australe hajon choftal balli on lewru arolu nude wona mamar ko wono ko kazam kazago bangal to football Sénégal de kolite non en wala woteji tigri bangal fédération Sénégal du football en wala élection kadi mo ligue football professionnel en wala kadi ligue de football amateur on mi kolite buri sabbe hen gam kadi kaalo gorka ko woteji fédération Sénégal du football mo ganduda fuuri wadde ko nyaade jeddi lewru u to King Fahd Plaza do ha jondi ngandaade en jogi candidataji didi Augustin Senghor kanko ni président sortant on ngandi ngandaa hor mada kanko o tigi yidi teddeedo yo ardo kadi bangal to constance en nandiral o mo yaadi hen sayer second e mbay djouf djab nonon wadi ko mo jidi ona wadde manda makko naybo ngon mo hutindire e candidat o do ko wete mo renouveau pour le football sénégalais hono Madi Touré mo ganduda ene jabbi e djabol mudum do e 33 lewru juin sa ngana hol man de verdi ko tigi yaltata na ha joni o kanko no be kolite o mo hokka sans makko ha joni o do derrière o jabani o kolite sans makko derrière jagal Augustin Senghor o mona wada rumo makko dabude dade e der region ngaji diene ha joni dum no ade kadi nyande woni woteji ko federation nyande go out ko e wala son ligue Sénégal mo football mo professionnel wala on dido woteji non mo ganduda ko Jibril Wade ko woni president mo club NGB kanko kadi woni ardi kadi mo instance mo football local mo ngani kankam on fori bennude non letter wayre e poste ni ala sabu dum ko kanko tan goto won ton lawake dum non ko kadi kanko wadata brigé o manda dum non kanko tan woni ganda président won ande on Babacar Ndiaye kanko ne yawi ngani wadde retirer e course do ngana kanko no kanko ni président Tengej FC ko haali décision makko Atletico Rico Paul wawde rendindi yimɓe kadi e ballodirde ganduɗa hoore maɗa gueɗe ɗe foof pour wawde football ardude wadde ɓamtude football Sénégal o ɗum kanko woni miijo makko tawde yimɓe foof en denta tan wona gotum ɓamta fungol football meɗen ha joni fandude ne ligue amateur ene onon nelomo nanggaɗo kol banga ɗum ko ñande jeegom lewru août onono comme no sa ligue Sénégal de football professionnel kolliti noon candidat a goto tan kañ ne woni toon ono odo président Jalton hono Abdoulaye Sow kanko kadi o woni candidat kadi o hande conseil d'administration mo ligue des représentants clubaji ɗi fof gila tan une ɗiɗi e sappo e tati ono mo ƴefto en charge oɗon instance taw mo ganduɗa omo jogo gestion football amateur en joni joni jeene rebino jandeji men waktu ino gas go podo wajma sapo jetati rubino jandeji honno ko hebi apa alarba hande jandeji meden be koliti ko jillu ko wadi abbe hono horeje leedi o en der centreuji do traitement de maladie coronavirus e kadi toddade yimbe tato kadi do jujuji tati ono conseil constitutionnel jillu go wadi to en der hopital de Macky Sall de hali en der jande soleil o ma europe pour bes ngou kala nde wawata yade vax nyako yade kote je ngendi o arte am fodde temere je ujnere 12 mo ganduda hande o en nana en der leydi men kadi 2 million ngaji didi arte kadi en chabba do e lewru out ha joni e jillu ngana ngo wadi taw ko bertere kon ko Macky Sall yahum ko hanki en der centreuji de traitement di bangal to covid o ko hali lasa olidi horoje leedo dillini Diouf Sar on jago gamen ka finangal cellal e wondibe mudum ha jone e mun beedugol dabugol o do rafi jaynde holliti non invité Cheikh Anta Diop uddi bafe mudum dum fuddoto ko asetta vox populi article yi Macky Sall mo ganduda wadi jillu mu taw koy betere nder centre du traitement ji di o holliti non o erima himbe fodo ma waddoftade gestuji barriere ji biyaadi di on ne don jaynde arti ganda man e rima ganda hol ma yimbe be de tigri de keddoto e dofte ga wadi avertissement ma ene way wonde taw ngonde do woni avertissement battindi mo horeje leydi haali o ha joni e ka don on gor ka jago gal men ka finanga cello Abdoulaye Diouf Sar o holliti be du gol o do ka wudi do ka wuji ene yaawi no feewi dum buri be dole e der centreuji diene jaynde l'observateur kanyum de arti tigri koy ganda hol ma dal dum nokkuji do safrete do ko haali dum non be kolliti tigan hande o dum gam be ngondi koy cedele mawde koy tamper e mawnde be do safrobe be kolliti hande o ko kulino feewi sabdu o do rafi mayobe nan tan yimbe mayobe yeso suga mo o dum woni ko musibe ko haali docteur Ibrahima Fall ko medecin tonto o dalal a jam oni banlieue mo Dakar
on do hajoni e kado do gon ko bondiri docteur be foko hande o ko go tampi kadi cialani on non ko hali on non nande makko xano docteur Khadijata Diallo Mbaye kanko ni responsable mojou mo fana hajoni e gon ka gon ka gon ka gon ka lo ko tejen kanyum de arti koy be do toddabe bangal do conseil constitutionnel on non ngoni be koliti hande o an kadi yubbi no feewi jibe do jiju tari hesbe toddabe ko Mamadou Badio Camara Aminata Ly Ndiaye e Youssoufa Diaw Mboccio jaynde lo quotidien kanyum de arti ko Badio Camara on ko woni ko cedele godde no wonan to dogol makongol Haydar Ala wonen ko mujji ko Ali Amadou Ba o jaw responsable mon parti passe mo Ousmane Sonko ha joni o do ko sa Mamadou Nguda Mboup o li o se tawi Pape Oumar Assako on le président conseil conseil so yeyi ando la budda ko Mamadou Badio Camara fotata lomptade bangal to choftal la balli vox populi arti ko ngana gouverneur mo Dakar ko wadi annulé ko mbaaji bangal to sepiro ban puddi wadde nyane chapantate go ha le 8 août dum non ko lati sabi dum non ko dabugol beydugol o do covid-19 e lo mudum ngande Dakar wadi yimbe hebe kawre lajal hande be kolliti be do proposer be do promoter non Gaston Mbeng e Pape Abdou Fall kanyum e Chalice Fay kam hande be tabbi matan e nyalaw mo mojjo mabbe pour tudde di don ko mbaaji hajone arti koy on president association nationale de lutteur gondande e gonka mudum on giri Bordeaux kanko de o feli la mungu sabdo holite e der l'observateur kambe de be woni be gacce tigrigi sabdum be koliti bangal to kabruji di ene manki do fe umrade e autorite ji di ene bangal to football Augustin Sangor ko woni candidat sortant mo président sam fédération sénégal mo football o holite ko non adversaire mako Madi Touré an foti ngana ma do jabde ko ngana horama do dofto ngana hol ko nandire biade de kanko no arta kadi en nandelo nandire pour ngana horama do o wawa danje katri mako manda kanko maître Sangor ko hali e der jaynde stade o holite de en heddinibe tan ko hande be mbado convaincre hono Madi Touré mo ngandira hande wi kanko kum yiyende mudum e yidde mudum ko yaatan ha jofa dum woni ko uddi jayne men hande ala gaddi sona sifti don ngardinde kabruji di waqtu je nogase go ko hojmaji nogase didi ko sifti de ngardinde kabruji meden alarba nogase jata lewru je jago ko nan kabina ga cellal o lete gon ko odo na fi coronavirus tagal temede jeedi de chapane jeegom e tato hesbera rab nyalama ando temede de chapane jeedi wonde be celli a joni e moni de magal touba du mo ganda nana heblene no feewi on serigne basirou mbake abdou khadra kango jogi kongol mo halif general de mourido o hali hala tel re tab ko sabba e ngana mo be do fidel mouriden on o prebo de la mous ngal wadi accident wadi ko jam anki ton de region mo fatiga ngona ko lawol ngende ngol tigi de wotu noga setati yimbe tato kawri hen la jalla tagalle je kabuj mere tagalle te do dawla mauritanie on president mo republique mo mauritanie c'est mohamed oul segal gazoni o wadi inaugurer tala re kigel hopital mo campagne cheikh mohamed ben zayed mo nok shotam côte d'ivoire kawtal hono galbuutu yama tigri ko historique akone president ibrahima ivoirien alassane ouattara et nana president mako laurent gbagbo be kolite be gawno ma woni lawo gadene wol gila crise post electoral hirade uda didi sappo idan idan didi sappo go joftal balli udde e jayne meden jarama mika sal kanko non tigi nangano en kabirde de hebli jayne de kadi facit dum ko demba jay arti le rabose boyden ngarene avis de communiquer jetti do e gallew